الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد بندرابي جولبي تدوبي موجوبي يدبي المصطفى صلى الله عليه وسلم on calminama salminago yimbe aljanna on biyama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh on biyama hayyo bandirabe hayyo yidbe al mustafa sallallahu alaihi wasallam salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin yimbe aljanna ko ni mbiyete kisal wone mon on laabi naton aljanna o welinanore yano be gartade hayyo bisngu hayyo endam urdam yidbe e yidabe ndeysan horsinaabe horsube fodbe horsinede de wono odon teddi odon moƴƴi on poti wede hayyo urna don ndeysan haysono hikka non urnali di ustima yo Allah duncanen odon boros allahumma inna na'udhu min al-baras والجذام والجنون ومن سيل أسقام يو الله دندوين أودون برس بندرابي سيلاب ها كوهن إليجياجي من إغول من إكولاجي من إبسنجوجي من ديسان تو يايبوي نغتا أورنو مان ديسان هيكا هاي مون أورنو راكم بني دبو أورنو راكم سبو أودون برس ديسان يو الله دونشانين وردن اي نام سلمنا يمي الجنة الله سلمن ما نعم الله سلمن ما سلام قولا من رب الرحيم لسان يمي الجنة صنعني الجنة جو مرادو جبنا بكو الله جبن تبه نزلا من غفور رحيم يو الله ون يمي الجنة لسان ان بي أورنا دي أستيما هند ها سا أرتين لسان يما بيها يو سمبينم hayyo sambelam arti so tawi non jodida ko sara yumma jom suduma nan don yumma jabbo ma salminango 100% jom suduma hay so yidi wadde ma akolade o susa o herso yumma ha tengte on don mo toppirno ki yaay boy o lorli yaay boy o nyohi yaay boy o dinki lahal o tikkundire mum o habe mum o suuhi o arti sa arti ndeysan o wawa ha hayyabade o wawa ha jabbade ma hay so wi omo urno ma bernde nde taw kene bawli ene muusi nde wonno yeso ngo laabani golle makko laabani hakkunde makko yumma yodani so wi omo jabbo ma yumma we jewngel do jinneyel hay so wiya non berne mum yen jinneyel ko hanne jabborda sambayelam ndeysan so woli saaji di jojjinama omon miijo woli saaji di taw ko yummiraado mojjo o cuuro hol woli spaado nder suudu mon samboyel wulis baddo bernde o baddo fleur bo bodejo o on fay ko suudu amen wulis baddo pomar keci muso e farko nder suudu nene bandirabe seylab nam tay ko debbo puydo o wolisaji fo o nan nder suudu makko anda hol hen wolis nene e wolis gorgol e wolis babiraado taw ko yummiraado kadi mo ganduda an ala plan B ala technique ala science wolisaji fo nan nder suudu mo ala wolisaji koko ceeri nde wonno o ko wutti Dubai woni o ga ko pomare e podde keci muso e woni hen on farko nder suudu nene bandirabe seyra hikka hay goto urnaka kono non en damtita ko yurmene Allah yurmende Allah yo Allah duncen o don boros deysan danje bandirabe en bima hayyo adi wi dum hayyo wallahi ko dum do ko ngalu bandirabe ko danyal korse e gilli sa wadi diftunga hay goto anani nganda e boluji ma nganda e nyirma nganda e suppu kanje ma hay goto yewtatama hay goto haldata e ma salaw jogi salam non ada jogi kisal bande yen ada waddi mun kisal odon jidindiri odon urnondira odon jokkondire an fit ko gurma en beydo sabu sa Musa ma be ngara sa nyawi be ngara sa kewni be ara sa janes ko hen jeya inde ko hen jeya kono sa welda ko non ka kabaredo ka tajindirta ka dugdetedo ka liggorodo ka ubbo ka isowo ka jowowo odo ala bandiraado o hay gurdam makko ala barke so maayi yimbe pofta bandiraabe selam bien hayyo mon onon mojjube be on isara on jowata on tajata on jokkata on nyoota onon poti wadnede darsu ndeysan Ousmane Jam Malik wi en yidon je vous aime tous gillo mon al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi sa yidi nada yayi wadi yidi dum wallahi la ilaha illa hu e on Allah takdo leydi asaman o bamti asaman ala jaale ala piyeji be yidi on sabi Allah bandiraabe julbe e nam تحية فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين هاي در اللي جمنا بلنا نور تون كو سلمنا غودن هون بن جتا الله غلا جتن الله كن جولبه بندرا بي سهلاب اي نام اودن موجي اودن
poti waɗanede darsu oɗon poti yewtanede hol sababu on jewnama yewtide mon ko ɓural haaldude mon ko ɓural jokkude on ko ɓural daña bandiraɓe yoɓe yo Allah yurmomo yafomo sa yalti aduna ndeysan ɗum ɗo woni dañal dañagarowo jeunesse ma o waya ndeysan o adda sukara o adda warga o adda wutte o adda mbasan ayya malheureusement hikka guertoɗe ñotaɗe en ñamani ndeysan to galle dendam Oumou Salamata Kane ene mbaɗanno toon yewtere ndeysan les plats les hors d'œuvre les poulet cuire fo en dañani kono ko borso yo Allah duncina oɗo boros ha duttuɗen e liggeyaji men ndeysan e bandiraɓe men teddu moƴƴuɓe e ndeysan jokken enɗam eynam ya Allah ya rahman ya rahim arfana al bala wal waba wal baras wal junun wal judham wa min sil asqam bi judi karami ya karamal akramin ya hayy ya qayyum ya zal jalal wal ikram eynam ko hen e liggeyaji men eden kisi eden pewi nera sallallahu alaihi wasallam uyi bamma ko cenido Abbas ibn Abdul Muttalib o ya babam ñaago Allah afiya aduna e lakara hadith rawahul Tirmidhi tongode makko 3514 e naam يا الله ركن عافية أدنى إلى آخر بيدن كل يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون عثمان جنگ القرآن قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون ألاكو حبتنا صنعكو هدرا كو غوغ هدر نون famde dum weebaani so hoddirama nyawno wodi dogde nyawde ko hoddiro bandiraabe sehilabe e nam ngare ndelinen sababuji en biyam hor badundire hor calmundire hor urndire ko docteur en bi non ko serna en bi non mbaden ko serna be bi ko bandiraabe sehilabe hoddiro Allah ko hoddiro ndogen hoddiro Allah e hoddiro Allah bandiraabe sehilabe cedo so dum holno wayata heydude ko hoddiro Allah ñaama ko hoddira Allah ñawde ko hoddira Allah cafruɗa ko hoddira Allah jangede ko hoddira Allah ɓornoɗa comci tekkuɗe ko hoddira Allah e nam kulal ko hoddira Allah ndoga ha ndaɗa ko hoddira Allah giɗomon mo jiɗɗono al Mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi ya dok on gonduɗo e baras walla gonduɗo e tako walla takaɗo ya dok takaɗo no dogirta mbarodini hadi rawahul Bukhari selli kanko rutti o wi e ko are hadis wiyama jawdi walla balinde sallani walla gelodi sallani nanetake gelodi cellude dum wadi eden poti serde Umar ibn al-Khattab o yimi dogo hoddire Allah e hoddire Allah bandirabe seram diline sababuji di mbieda ya sodo wad mask jama goddondire diftu goddondire jeunesse goddondire ko hoddira Allah ndogan hoddira Allah e hoddira Allah dum do woni famde gede Allah bandirabe sehilabe e nam cen Ousmane biida abide beedo bandira wallahi la ilaha illa beedo yiddir sabi Allah e be mbade bubri Allah ñen ganda bubri Allah sana bubri Allah jomira subhanahu wa jengte may def mak tudunde ciagal a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين لا إله إلا الله محمد رسول الله كلا جيرو ndeysan ene doga gidum to dangiro ha heddi ben yiddirbe sabi Allah bandirabe sehilabe e nam ebe ciakko e bubri Allah ñen gandada bubri Allah sana bubri Allah e nam Allah subhanahu wa ta'ala ñene dango o nodda hol ben yiddirbe sabi Allah be nodde ndeysan kam o fo be ngara be ciakko e bubri Allah ben yiddirbe Allah Allah sakkade e bubri mum bubri ñede aljanna ndeysan ñene dangiro so juuri be mbarnya heba koyde heba koppi heba dane ndeysan be do yiddirbe sabi Allah e be ciakko e bubri Allah e odo ñalobo cattude bandirabe sehilabe hadith rawah Muslim tongode makko ko 2566 wala hawla wala quwwata illa billah yo Allah wadi yiddirbe e horsodirbe ndeysan e wallandirobe ayaya on cikkudo non o sikki jawdi makko hadimo sohlude yimbe o sukki doole makko o sikki cellal makko o wi kanko jaman sifi min bedo yona min yida hay goto mi sohlani hay goto wallahi ajumi sa dañi jene simbe ngarani tikka museda sa dañi inde simbe ngarani museda sa wadi diftungu so yimbe ngarani museda so biye jami yimbe calima rokkude museda so biye jamaka wuro fo oppa bibbe ma be mbasa resde bibbe ma be mbasa nobde bibbe ma mbada galle ma an hor mbada barmi ma an goto ganda e hoore ma ndeysan Allah sallallahu alaihi wasallam jange e askoji mon ko jokkirdom endam mon bandirabe sehilabe la ilaha illallah muhammadur rasul so wuro fo o pima ndeysan ganda e hoore ma bandirabe sehilabe enam on jokko endam Allah ne jokko gurnam mako ne rasul sallallahu alaihi wasallam wi jokkude endam enen jurna gurnam bandirabe sen fiti on mo jokkata endam on tajo endam sabu kalis makko sabu jewdi makko o nyami mbuudam o mon tan dugde o mon taƴudire o mon habe o mon wadde o mon rumtundire wala hala wala quwwata illa billah fiti ko jurta barde bandirabe sehilabe ceno on joko endam non omo jogi baraj jogi barke gurdam makko juur jogi leral taw o wadani xessal bandirabe julbe enam celfan demtu ko al hali
يون جكو إندم أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار لا إله إلا الله محمد رسول الله إنام كل قرآن بيدي بندراب جلبي on gandude ndeysan omo andi ko jippe al mustafa sallallahu alaihi wasallam ko gonga omo andi qur'an gonga omo andi sunna ko gonga omo andi tariqa ko poccido o nanti hen o jiida on gumde ndeysan on mo rewadi sunna on garditido Allah on garditido al mustafa o nefi sunna o nefi kadi rewbe sunna o habi rewbe sunna ebe poti la yastawun afanaj'al al muslimina kal mujrimin o do bonde lawol o do mo benda berne mum wumi en tampona e on don dewdara al mustafa ebe poti wallahi andata dum non ko jom hakkilo Allah hokken hakkilaji e pamurden gede Allah bandirabe sehilabe ina ceerno son sifaji mabbe beedo ko Allah wi yo jokke ko em jokki en bi la ilaha illallah muhammadur rasulullah be tadi ha gollo boggol ndeysan lam fi samalaha wallahu samin alim ebe ko be biya yo jokko ko ebe jokka dum ebe toppiri yayi boy ebe toppiri bay boy ebe toppiri dede mabbe e minyi mabbe e mawni mabbe e dendiribe e koddido mabbe e yimbe jama e yimbe legal beedo fo ebe jokki dum en bandirabe se habe tajani hay goto ebe kulli jomira subhanahu wa ta'ala kambe ebe munyide e dewal Allah ebe munyi kadi e musibaji ben njula e ben ciakko e ko suudi e ko feñi fof so be toñama non de do toñan resan be jaafo tonjo o bandirabe sehilabe be do ji aljanna weli nanore yano me gatal in aljanna cen usman jannatu adin yadkhulunaha e benata aljanna e on pocciro ndesan e jinna mabbe e rewbe mabbe e bibbe mabbe malaikaaji ndesan biyabe hayyo soye le bienvenue bandirabe service kali faris malaika wal malaika yadkhulu alayhim salam ndesan e dame fo malaikaaji jabbobe ndet be hayyo yurmende Allah hayyo aljanna wal malaikatu yadkhulu min kulli bab dame fo ndeysan aljanna jetade malaikaaji biyabe soy le bien fani be juppo ndeysan dum do ko soa dum do ko kangel dum do ko rewbe dum do ko firwi ndeysan gasara ko Allah juk gasara ko sam nan don sangar nan don ko buri modide aljanna ko buri belde aljanna njiya Allah subhanahu wa ta'ala njiya al mustafa sallallahu alaihi wa al mustafa wala hawla wala quwwata illa billah yo Allah waden yobe al mustafa sallallahu alaihi wasallam ndeysan ken usman malaikaaji biyabe salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma badar e ko munye dan adul ko on munye dewal Allah biido njul ciakkodon ummude jam ummidon ndeysan jokke enam jokkodon be do malaikaaji be do félicitation bandirabe sehilab tan son on tajo en dam non wala hawla wala quwwata illa billah be do pay ko iblis to jipponi iblis e fir'aun e abu jahl e gorode e jahe e jeygol ko ton be jipporo wala hawla wala quwwata illa billah والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل يفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار بين تجوب أندم بندرا بسيلاد بين جولاني بشكاكي ابن يوه ابن غوب ابن جنفو بين جتلو حالة بين أورو حالة بين حكون بندرا حكون دبي غوركم حكون جنادو بيوم حكون جدو بين يمب ابن nyukindo ebe disa ebe ubba wala hawla wala quwwata illa be porna ko jeygol non yo Allah dando en jeygol bandirabe sehilaabe ay nam odo ojo wana darsu bandirabe sehilaabe ko zakkir Allah wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin ciftine koy jiftine en nafa julbe bandirabe sehilaabe ay nam jokkere en dam ndesan woni yimbe non be nafara be jokkara ko be tajobe be pewnata ko be bonnobe yo Allah dando en e jikkade ido jikkuji bandi bandirabe sehilaabe ay nam sayidi gede ma pewnon an minyam ma sar ma nyes ayaya ada jogi projet ada yidi mariage ada yidi jawdi ada yidi galle ada yidi inverter et une kumbisette du moy jantade Allah istighfar ndesan bi astaghfirullah du mo da hen jamme njaram Allah fewno agedama
hay min gello Ousmane Jammalik somi jangtima Allah somi ñaagima Allah rokka an moƴƴo o non an tedduɗo o non an purification o non ñaago Allah wertujuɗo ma wi ya Allah ya Rahman ya Rahim ummuɗa jamma calgina juula darde ɗiɗi ñaagoɗa Allah oppu talkiɗi oppu lohiɗi hordok payat neɗɗo fa firru ila Allah dogen payento Allah Allah wi ñaagoɗe mi rokkon ko jogi ko gasata ko jogi ko bonata ko jogi ko la ilaha illa Allah gila dawa dewi Allah rokka yimɓe gasani bandiraɓe sehlaf kanko wi faqultu astaghfir rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama alaykum مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل أنهار ما لكم لا ترجون الله وقارا سندومي استغفار الله رك ان جودي ورك ان دب ورك ان بيب ورك ان كالس ورك ان غاليل بندرا بسيرا الله فداني كو غال الجن سو هادين غال ادنا ولا هورادي ان لا فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاكرم ونعم فيقول باكرم الا ولا دون فيرتي وان دانيو جودي o daña oriyel o daña galel o sikki Allah teddinum ala Allah teddin man horstin ma ko jida Allah jida al Mustafa jida Qur'an jida al janna ndewa sunna fitjon Allah ne wuftuma e moƴƴere wi alhamdulillah alladhi hadana li hadha ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله بندرا بسهيل أصحابي أستغفر الله الذي لا إله إلا هو أستغفر الله دوم وداهن الله فيودا ما قد ما بندرا بسهيل أي نعم الله من يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفور رحيم والله سن بدي بكار إن بيو الله يعفو إن بندرا بسهيل المصطفى صلى الله عليه وسلم on بيد أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه so we non la bitati o yafa ma bakar makko hayso ko desert no on hayso hare ko doɓɓe hare désertude islam e armée hare ne woni joomum dogo ko bakkatu jeeɗiɗi nanoji jaygol ɗi bakkatu jeeɗiɗi liggade yimɓe nan hen ñamde riba nan hen takkude rewɓe nan hen yaade to wileɓe nan hen e dogde e ñande wolde nan hen oɗo bakkar hayso joomum waɗi ɗum so duumi astaghfirullah e oɗo astaghfirullah o yaafe bakkar makko astaghfirullah alazim la ilaha illa هو الحي القيوم وأتوب إليه سابنا الله بتاتي جافدا بكر ما فو يا الله يافو إن بكر رجمن بندرا بسيلاب شودي برنين بدن 31 بدن تشيدو بدن دبون بدن دونغو بدن جيري بدن وال يا الله يافو إن يافو جنا من أقول قولي هذا وأستغفر لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم